ɓaawo en jetti Allah subhanahu wa ta'ala eɗen juula e nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam eɗen ñaago weluyaji Allah yo gon e ceerno men cheikhana ahmada tidiane radiallahu ta'ala anhu wona e dendagal almuɓe makko wona e dendagal yiɗɓe makko wona e dendagal khalifaɓe makko bil munasaba ndeɗo jonde noon ko jonde welde en no feewi kono hade men e yettade ko weli en e jonde he ko eɗen jetta Allah no feewi eɗen jettana seeremɓe meɗen ɓe Allah eɗen jettiraɓe Allah sabu Allah holli en e maɓɓe ko eɗen kesɗitinira jettugol Allah hatta en wiide eɗen kesɗitinira jettugol Allah ko woto en curde ko Allah waɗani en ko ala wadde ko eɗen jettanno Allah tan kono en kesɗitini jettugol Allah ngol jooɗade ɗo noon haala wona ronkude ko haali wona ronkude haala ɗiɗo fof keftaki en ronkude ko haali e ronkude ɗo haali fo heftaki en e kono noon seɗen joddi e ɓeɗo seeremɓe meɗen hande eɗen mbawi wiide ma en poftu haala sabu ko kaaleten ko pop ko pindinten ko pop ko kirjinten ko pop ko eɗen ballaɓe tan e lowre maɓɓe nde ganduɗa ene yaaji goto wawa remde nde goto kadi wawa rende nde ko ɗum tagui kala kaalowo e nder diine l'islam o andi o anda yo andu ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wone wallude somo tawni ɗum ko noon so tawnani ɗum ko noon ɗum ko kala kaalowo biyowo qala llahu walla biyowo qala rasulullahi sallah alih sallam keeridi noon kadi si garti ha e Madina Gounass kala kaalowo ɗo ko ene nafa yimɓe soko e keeridi diine o haalata soko e keeridi aduna moƴƴo no heɓorto o andi o anda koye lowre ceerno nde radiyallahu ta'ala anhu woni ko remata ɗum o andi o anda kono so andi noon ɓurata sabu no andir ɗum fof ko noon ko watta ko o hisirta hen o hisrete hen kadi wadde en jetti Allah e ndeɗo jonde so ɗum ɓenni eɗen bismo ceerno men ceerno Ahmad Ammar mo ganduɗa ko kanko Allah ardini jangde Madina Gounass e oɗo jamanu tawi kadi wona wonde ɓi ceerno nde tan ardintamo hen ala neɗɗo ardinirte e hunde tawde kay ko ha moƴƴa ko so tawi omo gayna ko ardina e mum ko yimɓe fof joom hakkillaji en kala ko ɓe jiiɗi yaara yeeso ɓe gardinta hen ko gaynowo o raɓɓiɗɓe miijoji noon gardinta ko mo beela o sa ardinimo belɗa noon a gaynata joom hakkille ardinta ko gaynowo kanko noon omo gaynani en to banggueji fof omo gaynani en wonde omo andi fannu o ko joom fannu o omo gaynani en ko ceerno yamirimo yo wonan en ɗon omo gaynani en ko ɓuuri sattude gaynirde ko holɗum jogade jikku moƴƴo o jikku wawde wondude e yimɓe fof wawde muñande neɗɗo fof wawde falkisade gustiɗi neɗɗo gustiɗo gardotoɗo ko ni siforto ete wona kanko waɗi noon hoore makko ko Allah tan waɗimo noon hay goto no wayni o waɗani noon hoore makko goto foof no wayni ko baɗaɗo noon en jetti Allah nde Allah rokki ceerno men kala ko askitini e makko ene jogui ko nafata rendo ngo kono noon goto foof e sifa mum goto foof e darde mum goto foof e shakila mum qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila fof ko moƴƴuɓe fof ko moƴƴinoɓe ɗum waɗi mbiɗen abna'uhu kulluhum sulaha abna'uhu kulluhum sulaha ɓiɓɓe makko fof bimana ɓesgu makko fof ko moƴƴuɓe goto fof aɗa wawi arde paggoɗa e muɗum moƴƴere ngara ñemtina e mum jikkuji moƴƴi ɗi naftoroyɗa kono goto fof e sifa mum mbimi so tawi foobre ɗaati weeli cete ɗe mbasa welde ɗum ko hunde jombude lekki mangowi jibinta ɓiɓɓe niwakin ko jibinta lekki mangowi jibinta ɓiɓɓe ɗoole
lekki mangowi jibinta ɓiɓɓe jaaɓe lekki mangowi jibinta ko mango lekki jaaɓe jibinta ko jaaɓe wadde so foobre ɗaati weli cate foobre nde e ko nde jogori jibinoyde ko belgol mum jombani sabu immi koye lekki he oɗo belemma gonɗo e maɓɓe e nde moƴƴere wonde e maɓɓe e ngal ɗo haqillantagal gongal e maɓɓe immi ko e foobre nde woni cheikh alhaji mouhammad ibne saïd radiallahu anhu caggal salndu mawndu yaltudu e foobre ndu woni ceerno men hannde o nden foobre kadi yalti ko e calɗi tawi kala hen salndu ene yonanno ko julɓe katojini ko Allah woni baɗirowo noon Allah so waɗi hunde tan moƴƴi ko janta hen walla jantina en jetti Allah e rokkude en hakkillaji e tawfiq wawde yantude hen ɗum ɗo ngol ɗo konngol fof noon ko bisimilla ko ngol ahlan ko ngol sahlan ko ngol marhaban hay sen mbawa bismade ɓe e fodde mabɓe eɗen bismoɓe kam e fodde men nde noon natta e fodde mabɓe timmude nde wona foof timmi so ɗum ɓenni so tawi en kalda ko nafata so tawi en kaldani ko nafata deƴƴen beele eɗen jogui jonde nde jooɗotoɗen fonde e ndeɗo walla ɓurde ndeɗo jonde en ngala nden jonde ala foof ko ene rendina en jooɗoɗen mbiyen joƴƴini ko joƴƴini en koko nafata ha yetto hono ndeɗo jonde nden ala sabu ndeɗo jonde ko jonde alqur'ana ndeɗo jonde ko nde jonde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ndeɗo jonde ko nde jonde sunna ndeɗo jonde ko nde jonde akhlaq jikkuji moƴƴi ndeɗo jonde ko nde jonde cheikhna ahmad tidiane radiallahu taala anhu guila jooɗiɗen ɗo subaka en jiyani ɗo so wona ko ene tindina neɗɗo holno wonirta neɗɗo holno neɗɗo neɗɗorto ko jooɗiɗen ɗo subaka fof ko ɗum jiiɗen ɗo kono ko ɓuri en hen welde ko ɓurɗen hen teskade koko kala joom hakkille teski holɗum sukaɓe heccuɓe janggani en ɗo alqur'ana e subaka he kala hen jannguɗo cikka ko o tan janggina enen fof jooɗi o gaccatami fena wonɓe caggal ɓe eɗen keeɗi ko janggaɗo ko falillahi lhamdu wasata ko sattete hen kono so moƴƴi ɗi ɓuuri bonɗi ɗi en daƴƴat bonɗi ɗi wasata ko sattete e ko nanɗen ɗo ko kono noon ko sattete hen ko kadi heewani ko ɓuuri hen kadi welde ko kadi koko woni rewɓe ko koko woni rewɓe ko ayi rewɓe nde heewɓe jejjiti gueɗal debbo e nder société heewɓe jejjiti gueɗal debbo e nder l'islam ko ɗum tagui ko goyeten ko foof bojji mum ɗi ko ɗon woni masdar majji ko ɗon bojji ɗi woni ɗo jalti hol ɗum jeebiɗen jangde debbo nde jeebiɗen jangde debbo en jeebodima fa'idaji debbo foof gandu o wino en al ummu madrasatun kono goɗɗo wi ala wona al ummu madrasatun o wi al ummu ko alamiyun nene ko madrasa so tawi o jangi omo wawi fewnude hewɓe omo wawi nehde hewɓe goɗɗo wi ala wona école nene ne ɓuuri école nene so feewi o kontete ko alam ko mondo yanke ala fof mo wawa fewde e peewal makko he al ummu madrasatun ida a'adatta sha'ban thabit al a'raqi nene ko école so heblama ngon heblo o janginama nden jangde o rokkama ndin ɗon needi peewal makko ene fawi e pewgol ujunnaji alhamdulillahi rabbil alamin madina gunas mo ganduɗa sanaha llahu min kulli ba'sin sanaha llahu min kulli ba'sin sanaha llahu min kulli jahlin sanaha llahu min kulli makrin wa khida on madina gunas tafanoɗo hanki tafra gonɗugol tafra sunniyankagal tafra lawol cheikhna am tidiane tafra at tawhid kalimatullahi ha ɓamto li ila'i kalimatillah madina gunas baɗiraɗo li ila'i kalimatillahi beela konngol Allah yaha dow on madina gunas darnunomo ko gandal wuro wawa darade wayani taw koye majjere ngo darna wawa wonde sikki ala ko joom gandal en joom kulol Allah en joom sunniyankagal en joom zuhudu en joom jambaragal en ndendi ganniyi ɓaawo muuyo Allah hunde fof ko muuyo Allah kono golliraɓe madina gunas ɓe koɓe jambareɓe ɓe kulli ma'na al kalima wallahi cheikh alhaji mouhammad ibnu saïdin ko jambaro ɓe kulli ma'na al kalima so tawi noon jambareɓe ne kaale goto fof haalta ko jambaro mo andi o kono jambareɓe e nder koye mumen ne gandodiri
pullo o wino goto fof ne andi bawɗo bamum kono jaɓata haalde kono hay goto majjani bawɗo bamum cheikh alhaji mouhamadou ibnu sayidin ene jeeya eɓe ganduɗa haqiqa koɓe nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wasorto saabu nelaɗo sallah sallam ala dawol ala kirndol so wona diine allah o nelaɗo allah haɓanaka wutteyel mum nelaɗo allah haɓiranaka wuttulo mum nelaɗo allah haɓirako ha allah daro dow allah wona dow ko wona allah ko wona less ɗum woni ko cheikh alhaji mouhamadou ibnu sayidin sinciri ngoɗo wuuro wona ɓe juulata noddaɗo ala enen foof ko en juulannoɓe enen foof ko en hoorannoɓe enen foof ko en erotanoɓe kono noon ko moƴƴinta diine ko ittinta diine ko diine yaara yeeso wuura neɗɗo so woni diine naftoro ko ma diine o gollire sunnane laaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wona kadi wonde ko kanko tan jannguno holno sunnane laaɗo allah gollirte kono allah rokkinomo waɗimo e juuɗe ɓe ngannduɗaa kañumen wona janngu tan alaa ko gollir sunna o janngude huunde ko baŋnge caggal mum gollirde ko jannguɗaa ko kadi ko baŋnge woni seydil haaji ali radiallahu anhu ɗum waɗi ganndo o wi walla jimowo o wi alhaji ali ko moƴƴo wuurtini sunnata ayi alhaji ali ko moƴƴo wuurtini holɗum sunnata on sunnata noon mo alhaji ali wuurtini ko on woni ñarogal men enen ko on woni ko yooɗata e men ko on woni ko lammata e men ko on woni ko dahmata e men ko on woni ko safata e men ko on sunna noon fewnirano ko janngude alhamdulillahi rabbil alamina e oɗo juhdu baɗaɗo e ndeɗo tampere waɗande sikki ala jannguɓe ɗo ɓe pop reftiɓe ɗo ɓe pop kamɓe ndeɗi yummiraɓe mabɓe ɗum sikki ala hen kala hen mo mawnikinaki ne wawi ruttade e ɓiyum o janggina ɗum ha wawa fammina ɗum ha wawa ndeke en gandi so janggama wawete zamanu seeɗane ɓennunoɗo mataw sikkano debbo ala ko nafata so wona fittude e woppude e lawƴude e yerwade lacciri kono ala debbo ndeke ne jogui ko nafata goɗɗum ko wona ɗeɗo gueɗe kalaɗe ɗo ɗe so tawi tan ko gonga e men eɗen jiiɗi zamanu moƴƴo eɗen jiiɗi zamanu belɗo eɗen jiiɗi wurde jaam eɗen jiiɗi foftude ko ma ɓeɗo rewɓe dokke gueɗal mumen e nder l'islam ene jeeya e wasde famde sunna sikkude mataw jangde diine l'islam ko worɓe tan mbaɗana oɗo jarabi noon ko jarabi juɗɗo jarabi mawɗo woni nokkuji ɗi jahata e sénégal mi suusa haalde inɗe ɗe tawa ceerno o ko alimu ko gando omo jangi qur'ana omo ɓaari omo ɓarna omo fiila tafsir omo fiila alpha kono ɓiɓɓe makko rewɓe ɓe ganda ba ganda bi ganda sin omo ɓarna ɗum ɗon ko toñangue e rewɓe so mbaɗama caggal zamanu yarat caggal rewɓe so jejjitama zamanu yarat caggal rewɓe mbattake caggal rewɓe goni ko yeeso kala mo manteten eɗen kaala moƴƴi mum eɗen kaala sunniyankagal mum eɗen kaala diine mum en kewani haalde baba o kalten ko nene o nden no ko nene o fayodinta ko heddi ko foof rewa hen aynano ceerno cheikh haali ɗo yewtere nde ganduɗa sinno ko nden mbiyanomi yomi haal pawannomi hen tan koko mawɗo pullo Fouta o wino ko mi meeɗi tawede batu fulɓe Fouta mawɗo nayejo o waaji o haali ko nafata ha gasi o wi mawɗo takkiɗo e makko o yewo ko haali on wi ala mawɗo e mawɗo so jooɗodima mawɗo gadiɗo o haali ko nafata mawɗo ɗimmo o yo wi mawɗo gadiɗo ko kalɗa ko yo Allah rokku min nande e famde e jabde kono wona anne kadi wiya ƴetta konngol ko haalno nane ko waajumo rokki en nane o debbo no foti waade ni ɗeɗo toɓɓe sappo e toɓɓere sakkitinde nde o wi gorko ne foti waade noon nde nden yewtere yoni mataw kay ɗum ko sa wi aɗa ɓeyda e sukara jumri mataw ko ha ɓeydo hewde kono wona kam ha weela wawi noon ɓeydade hewde kono belemma kam yewtere makko nane subaka nde gayni ɗum kono nde wonno ko en wallodiroɓe en dokketake konngol en mumɗani mbasen weddade hen ko Allah hoddiri yo en beddo ko yanti hen ko oɗo Madina Gounass ko wayno ɗeɗo meɗen leeɗe no koɗirɗen gaani kala mo Allah wallani so renaki o wonat poofowo e Madina Gounass taw o jeeyaka Madina Gounass jeeyede Madina Gounass e fofde e Madina Gounass jiida lawol jeeyede Madina Gounass woni ko adi fof taw saɗa ara ganda holɗum nawatama Madina taw an ko holko ƴeewoyta Madina taw neɗɗo ne moƴƴi kalto yahara o anda ko dartoyta taw ko nden woni sa ari aɗa andi ko dartata saɗa heɓa ko dartata ko aɗa andi sa heɓata aɗa andi saɗa heɓa alhamdulillah sa heɓata namdoɗa hoorema holko haɗimi heɓde tawdi ene heeɓe sa ari nokkuɗo hunde heɓete an a heɓani namdo hoorema ko hamma heɓde
ko heɓorono Madina hanki ko hande ɓuri wawde heɓade sabu Allah ala arrière Allah ala caggal Allah jogui ko avance nelaɗo Allah sallam ala arrière jogui ko avance Cheikh Tidiane ala arrière jogui ko avance Qur'ana ala arrière jogui ko avance joni noon holno wonirta hunde fof waɗi avance ha heddo diine taw waɗani avance wadde diine koko waɗi avance kono an sa waɗani avance to diine ma to famde ma to sunniyankagal ma to jokkere ma en ɗam to jikkuji ma moƴƴi aɗa wona e nder Madina Gounass ɗum ko yeebade hoore mum mo heɓani ɗo heɓete noon on wona khasiru wiyete on wiyete ko akhsarul akhsarina basɗo ɗo fonno heɓede on wiyetake khasiru on wiyete ko akhsarul akhsarina mbiɗa haalde e mawɗo goto ñalawma goto ari tan mawɗo ene namdo kam alhaali dewe Allah mbiɗen jewta ha ɓooyi woodi noon no haaliri o wi dental ngal pellimi noon min kalda pammi e konguɗi makko dental ngal koko fodde ko fofata e Madina Gounass ko mbimon min noon mbiɗa faami e famamuyam pamaro ko wiyete dental ngal ko kala gonɗinɗo Allah ko selli o felliti gollirde diine makko no nelaɗo Allah sallam gollirta ni o waddi hen sembinorade lawol Cheikh Tidiane ko oɗo wiyete dental ngal o wiya ha ko ɗum woni dental ngal kay mbimi ko ɗum pandiɗa to mona ɗum o fandi ko baɗo noon foof soko Sine gonɗa ko on ka on soko Gambi gonɗa ka on soko Tamba gonɗa to jiɗɗa fof gonɗa kala baɗo noon ɓeɗo mbiyete dental ngal so wiyama dental ngal ko ɓe mbimomi noon neɗɗo ne wawi aflade less soroje ma ɗo ɗano ɗon ha hara taw jeyaka e dental he nden wawi wonde Sine wona Pikine taw jeyako e dental he wadde ko anniye neɗɗo jejirte e hunde wadde ngare woto ɗaynodiren ngare woto puntodiren kalden gonga nafowo en hande ko adi janggo holɗum jangguinen sukaɓe men ɓe alqur'ana ceerno ɗum woni duko mum jamma e ñalawma jangge jangguine gone sunniyankoɓe mo janggani wawa wonde sunniyanke saabu a anda ko firti wonde sunniyanke mo janggani wonta tijaniyanke a anda ko firti ɗum ko haala toɓɓe ko toɓɓe goɗɗe wona haala tan sunna ala ko hunde wiyete wonde sunna ko hunde wiyete sunna ko neɗɗo wiyete sunniyu hunde wiyete l'islam ko neɗɗo wiyete muslimu hunde wiyete ihsan ko neɗɗo wiyete muhsinu wona haala tan weɗotoka ko hunde wonde ndeke noon Madina Gounass naji fof yo tinno kono noon yo ɓuur wattude hakkille ɗeɗo men leɗɗe ɗe ganduɗa eɗen goɗɗi galle ceerno neɗɗo ene wona toon hay sinno kam wona yidde mum diine foti noon kono tawde ene yiye juuloɓe ene yiye wirdoɓe ene yiye hooroɓe ene yiye waɗoɓe ko moƴƴi kam o sooma do e mabɓe kam hayso wona Allah o golliri kam ma o renani en hurum men kam hayso wona Allah o rewirta Allah kam sa rewiranimo hoore makko aɗa bonna tan a bonna essence tan yaade jama ha wiya yeehi aɗa wirda ha wiya ndaw ko wawi wirdude nafilaji a yoɓama arat to Allah tan mbiya jobdam Allah wiya nde jultande a yoɓa a wiyanoka ndaw ko juulata mbiya o wiya yoɓama ɗum cohlunoɗa hen ndaw ko suusi wirdu a wiyanoma karir suusi wirdu a yoɓama kono noon wa amma ɗega leyɗele men so neɗɗo woni hen leyɗe ɗeɗo so Allah wallanima o wonata ko jeebiɗo no fewi ɗum waɗi battanen hakkille enen ɗeɗo leyɗe meɗen wonde eko wona ko wonde eko ceerno woni ko wonde eko sunna woni ko wonde eko tijaniye woni ko laawol mum noon ko ngal ɗo duɗal e bangal no ngal ɗo duɗal ni jangude e jangguinde onon rewɓe mbiɗen cohle mon ko heewi gande peewal mon ene jotodiri e peewal leñol nelaɗo Allah foof sallllahu alayhi wa sallam yo Allah wallu on noon no peewirɗon beele min peewa saabu son peewani min peewata yo Allah wallu on e poccagol beele min pocco saabu son poccaki min poccatako jangge alqur'ana ha mbawon jangge alqur'ana ha ndenon jangge sunna ha paamon jangge sharia ha paamon jangge lawol Cheikh Tidiane ha paamon jangge gonka Madina Gounass ha paamon beela mahen Madina Gounass jadid Madina Gounass kesso Madina Gounass nurɗuɗo Madina Gounass jalbuɗo Madina Gounass parnorteɗo mahen on ɗon Madina Gounass ndenden mahen on ɗon Madina Gounass enen rewɓe noon ko enen ɓuuri jeyde haala ka no mbimi ni minen worɓe son peewi min peewat so goñima kadi min goñoto ɗum noon yo Allah wallu en wamma ko heddi ko wona junnade no feewi kono kadi wonta kadi raɓɓiɗinade no feewi no mbimi ni ndeɗo jonde hoore mere e laaci mere foof ko jam ɓolo ko weltare mere kala jiɗɗo suɗade yiɗi nafde yiɗi ɓurde guiƴum en yo tinno o jangga ko ceerno Cheikh nane haali e waajagol rewɓe ko mo janggani wawa famde ɗum saka waya noon o haalni en nane o wi neɗɗo wona ñande hurtoyto nde yumum joƴƴinta ɗum ne waajo ɗum sa yi tinɗa e joom galle ma mbaɗani ala neɗɗo ko ñande jibinade nde fuɗɗoto waajede kono noon eɗen jogui sifa enen rewɓe jaafa ɗon jinnaɓe
ɓinguel ma dewel sa yewtitta e maggel ɗo ngel ari fof aɗa hobba ngel ɗo ngel ari fof yaaɗo yaaɗa o jotta ko takko ma o heeɗo woɗa ko kalanɗamo e gurdam aduna holno famirta gurdam aduna kono heewi wadde ɗum noon ko taw hay an a anda aduna an yumma ko o tigui anda gurdam aduna ɗum waɗi kanko wawa andude gurdam aduna koma kawra e nene kumpitiɗo aduna ganduɗo gurdam aduna joguiɗo pinal aduna jangguinma sa hurtoyima ndeeƴa ndeña gorko ma hay gorko goto añani hawrude debbo pinɗo hay gorko goto añani hawrude debbo laaɓɗo hay gorko goto añani hawrude debbo muñƴo hay gorko goto añani hawrude debbo jambaro kono ɗeɗo gueɗe keɓoto ko ñande jibineɗa nde yumma rokkuma éducation moƴƴo nehma findinma walluma jamborinma dañƴomo fof wona dañi debbo pullo o wiyata ko deseteɗo e debbo jiida debbo fof ne wawi resede kono debbiɗo e nder mabɓe o ko on woni cohlaɗo o ɗum noon yo Allah wallu on eko wajete ko walla on eko haalete ko walla on eko findinte ko walla on yo Allah wallir on noon wa amma ɗo guddiranmi ceerno cheikh a waɗi juhudu mawɗo so tawi ko haalde gonga neɗɗo andirte waɗi juhudu ko résultat dokkirteɗo o ɗo résultat jaltuɗo ɗo o fodde ko janggaɗo ko min nani enen fof en gandi so tawi ene jangguine walla janguintaki mbiɗen nana ko kaltonto ko mbiɗen nana noon ko kaltonton ko gande ko kalton ko ne yetto min hewɓe mbiyata ko duɗɗe janguintake ɓe janguinta komi sikki mataw on jalti e ɓe janguinta oɗon kaala ene yetto noppi amen mbiɗen deƴƴi min jaɓota ko on min jaɓorto on ko ni min jaɓorto on hande min jaabima on laaɓi wi tos imtihan o laaɓi wi tos jangde nde laaɓi fof wona qur'ana o wona hadiseje ɗe ɓe jangi ɗe wona shi'ru mo ɓe mbaɗi ɗo ala hen fof ko laaɓani wadde minen mbiɗen pelliti ndeɗo wolde darade hen saabu Allah e wallirde hen saabu Allah min gañani noon kadi wallitede ngare balle min e ngal ɗo dongal ngal min mbawa rondade minen tan onon ɓe ngala doole physiquement wallirde min ballire min rokkude min sukaɓe moon ɓe gacci don amen e mabɓe onon joguiɓe doole physiquement ɓe ballite duɗe ɗe so nani mbiɗen kala mbiɗen mbi yo duɗe ballite raɓɓiɗɓe miijoji ɓe annana woɓɓe kala ha nanta mbiya duɗa hanki ɗe seren ɓe namdorno ko hay batte seren ɓe joni ɓe no kaala ne jiiɗi kalis holko hatta min jiɗde kalis mbiɗen gonde moon gonduɗo e moon jiɗat kalis ala ko on jiiɗa min jiɗat kalis so min jiɗani kalis on gaccata ndeeƴen en ndeeƴata wadde balle min no min keɓiri kalis oɗon jiiɗi ɗum eten mbiɗen jiɗani on balle min no kalis heɓorto ko wona ɗum ko so on namdama onon rewɓe jooɗiɓe ɗo ɓe kala e mon mo Allah walluno jogui gorko almuudo ene yetta Allah laabi wulure e ñallal he ko Allah rokkuno ɗum debbo gorko almuudo ko woɓɓe e mon cikkino zamanu ne ɓen ɗo cikki wonde dañƴo gorko almuudo fof koko boora kono on jalti hen sa dañi gorko mo wona almuudo so yiiɗi o wona holtoon to ɓuuri woɗɗude e aduna he so yiiɗi o watta rende banque ji ɗi omo jogui kalis ko gonga ene wawi wonde kono hay ɗum ko sikkeji tan e ɗamamuyaji keɓa e makko 5000 francs ko ma natana ɗum halwa o yaltina ujunere o rokkuma ma natana ɗum halwa woɓɓe ɓe ganda ɓe cikka mata oɗo debbo ala ko ala ɓay ɓe jii o yaltata koye vitre aji ko ma o sokta hay batte o ala pour o heɓa ujunere ko caɗele so tawi omo felliti dañƴe kadi lewru so mayani ala ko wawi hebde par ce que dokkowomo on fadi ko ha lewru maya on ne so lewru mayani ko miskino so miskino langge miskino holno gurdeten minen noon wona noon minen min ngala lewru mayoru minen min liggaki e banque min joɓetaki fin de mois kono noon komin dañata ko soko 100 min kawanaki on 100 soko 100 nawon 100 soko ujunere nawon 105 walla saaha wono debbo o wonirta seyɗane ma naw ujunere nde foof ni min gondire mon on mbawa yeddude ɗum kala debbo joguiɗo ɗo gorko almuudo omo andi omo noosi omo ñaama ko weeli omo ɓorno ko waɗi fayida o tefata kadi holto heɓoto holno heɓorto goto e mum foof ne wayra ñamde ko welani ne wayra ko min keeɓi fof onon min dokkata paɗe moƴƴo onon min kandini hen wutte moƴƴo onon min kandini hen ñamde safde onon min kandini hen ko ha ɗo min mbawani on so on nunɗi kadi on mbiyat ko kalmi ɗo ko noon woori wona ko waɗa iftira kono ɓe gona onon ɓe wona noon de ko ñamale pawdirɗe ɗe joɓaka wona lawol foof jomum suusi rewde saabu sa ñamlodima birkaji fof ngol lawol accan ngol kono minen wona hono noon wallahi ko min jambareɓe minen
holko rokki min ngal ɗo jamaragal holko rokki min ngal ɗo cuusal nde ɗo deftere Allah nde ganduɗa kala gonɗo e mayre suuroto kala gonɗo e mayre teddat kala gonɗo e mayre Allah walla ɗum hewɓe hande changi programme o mbiyanno holto ɗannorto o joni ko holto jangganno waylaki waylima kay hanki ko holto ɗannorto hande ko holto jangganno ƴoƴɓe e momɓe fof jiiloto joni ko holto jangganno komin jambareɓe hayso mbiyata min no mi lomto e wiide komin jambareɓe nden noon wadde so tawi wayi noon mi ɓeydana on hen onon rewɓe mi haala ɗo e pencu yimɓe foof nana kala e mon jannguɗo onon ne ha dañi hunde feerti e gandal reeni yo renani yo tawdi tan almudagal ɗiggi e mum wona gorko mbiɗomo assalamu aleykum fo jaaboɗa caloɗe ɗum ne kadi mbaɗe feere ha worɓe almuɓe ɓe taw ko ɓen jogoto on debbo jannguɗo ha reeni alqur'ana so waddama emo ganduɗa so inde mum windama wawa lirde an sa ƴetti on debbo a rokki on ka beddiɗo alqur'ana ka koynuɗo alqur'ana won gorko mo ganduɗa hakke ko famɗi gandal hakke ko famɗi andude e needi diine l'islam so resi debbo jannguɗo debbo o ene huula hay hippide kamil mum nafda huula hay hippide kamil mum nafda goɗɗo hakke ko gorko o hulɓini o suusa hay wadde lazim e yeeso mum wiyatama woto wat lazim kono yahata ɓoy wiye on oɗo birda tan oɗo birda tan somin birdani cakke morluma ɗiɗo wirduji ko hen yimɓe cuuri joni noon on ɗon debbo denɗo alqur'ana walla renani alqur'ana kono kam jibdi deftere nde walla ala janggi sharia woodi ko faami so rokkama on ɗon ñande fof eɗen mbaɗa ɗum wonto kalnomi ɗum kono hande kadi mi haalta ɗum tawde hande kala ko neɗɗo haali koko nanete hay sa fof tan fofanduma nu nawe wadde mi haala saabu mbiɗa yiɗi nane mi suuɗaki wadde onon rewɓe ɓe cuptoɗe to naato toon kono ko jinna e momɓe noon kaldanmi yoɓe cuptotoɓe nannata on debbo fof jannguɗo alqur'ana ha reeni gonguire e gongani o fonno ko wonde janguinowo debbo jannguɗo alqur'ana ha reeni foti wonde ko janguinowo saabu qur'ana so dursitaka koko ɓorata so nafdaka koko ɓorata ala ko ɓuuri wawde rende alqur'ana e hoore neɗɗo ha yetti janngingol neɗɗo no reena alqur'ana e nder ko wiya o reeni ko uddita duɗal duuɓi joyi duuɓi jeegom kanko hoore makko o faama ko joni o wawi deftere nde kono nde o wiya o wawi nde o suwano wawde nde ko nde o wotti janguinde nde o wawi deftere nde joni noon oɗon ndena alhamdulillahi ko Allah rokkiri on noon oɗon mbawa ko janggoton ko son dokkama worɓe ɓe ngala haaju e qur'ana pasnaki alqur'ana pasnaki yimɓe alqur'ana ene kersira ɗum komin mbanno e mon koye e juhdu gonɗon koye bonnude ɗum son jangguinani gonɗon koye fijirde poɗɗon ko janguinde guddi toon duɗe jangui noon debbo denɗo so janguinani woni koye fijde foti ko udde duɗal janguina ka janguinani fo a janguinani kam janguina ɓikkon ma ko jibinta ko gusta charge ma sa watti hen ɓiɓɓe hoddiɓe ma ne moƴƴi sa watti hen legal ene moƴƴi kono goto fof kam janguina kono no foti rewɓe wonɓe ɗo hayso ndenani ne mbawi janguinde kono jaɓani janguinde woɓɓe hen haɗi ɗumen janguinde ko worɓe mumen ɓe an probléme ma e debbo ma nde dugduɗon fof ko wuttiyel ma nguel wonto paasa hen ƴulmere ne fusi hen nde dugduɗon fof wonto mbinɗa e defan ñamde ñamde e ɓenda nde dugduɗon fof ko affaire ñamde tan nde duko ari fof ko ñamde tan ana woɗɗodirani e sukuña ala fof nde duko arata namdeɗa ko rendi noon cause o tawi cause o ko cause de diine wonko mbinomomi yo waɗe diine o jaɓani mbiɗa yiiɗo wonde o Allah o jaɓani winomo yo jokku jangde o jaɓani ala ko ñamde tan an ko dugɗa fof ko ñamde neɗɗo wayatani ɗum waɗi mbatton hakkille oɗo message onon nanoɓe ɓe kala haala haalaka noon ne jogui tan haaldaɓe haala so haalama ko nanɓe ɓe tan jeeyi haalaka hay soko goto nani haala kanko jeeyi conférence o soko ɗiɗo kamɓe jeeyi yo Allah dandu so foof nanani haala ka naftani ɗo ka haalaɗo kalɗen ɗo ko toɓɓe certuɗe kono hay hen toɓɓere wotere yaltani no mbatten ha nguren gurdam moƴƴam hay hen toɓɓere wotere yaltani andude woni fayidagal men ko jangde diine andude woni fayidagal men ko sunniyankagal hay goto woto hersiri wiyede komi almudo hay goto woto hersiri wiyede min komi ceernajo janguinowo alqur'ana hay goto woto hersiri wiyede ɗeɗo gueɗe woni ko hersini ko wiyede contraire ɗeɗo gueɗe kalaɗe ɗo ɗe eɗen ɓamti daaɗe men ɗe dow ko en qur'aniyankoɓe eɗen pasni alqur'ana pasniɗo alqur'ana fof eɗen jiɗɗum mo yiɗa qur'ana fof min kam mi yiɗa ɗum mi anda onon noon kono mi yiɗama par ce que a yiɗa kam mo fasnaki mo woto fasno ɗum mo ala e ma haaju woto jogumum haaju mo teddinani mo woto teddin ɗum mo tinani mo woto tin ɗum mo tinani en tinani ɗum mo fasnaki en pasnaki ɗum saabu ko Allah teddin en min mawnikinaki ala koko min jogui ko teddi alqur'ana ne teddi gaajoriɗo alqur'ana foof tedda hen saaha so jimbiɗen woɓɓe so jimbiɗen ɓorni wutte moƴƴo
ngona e miijaade holto min potta hebde so min ɓornima faɗa moƴƴo holto min keɓata ceerno minen koye aduna he min jeeya min ngala hen gueɗal wutte moƴƴo min ngala hen gueɗal min ngala gueɗal e faɗo moƴƴo min ngala gueɗal e laafa jorka min mata min ngala e gueɗal mate boom salbiyat ala e hakkillaji men wonde jangguino kam mataw meɗata rewde ɗo ene jogui 4-4 taw ko kañum soodi mbare wona ko fikra bonɗo yimɓe jogorɗon miijade mataw jangguino fof tan wuteji makko ɗi fof taw ko julɗi kanƴi fof watata hen kay camorɗo Allah kam rokkata kam min kam mi daña oto e nder ko jangguinanmi ko mi watta dognude Allah wallata kam e nder janggingolam he mi daña étage Allah wallata kam ceerno ɗum mi wawa hebde mi handani hen walla ko Allah wi nema aduna ko kaari e kaari kandi hen kaari e kaari kandani hen holmo Allah wi noon ha Allah wi koko rokki ko fof ko enen fof dokkita kono hay ɗum ñoho ene tawta min woɓɓe amen cuusa hay ɓornade wutte joɗɗo wiyete jomum woni joni koye murtude kaari wiyete kone murta ceerno min murtadde tawi ɗum ko murtede kam komin felliɓe noon ñantade inchallahu komin felliɓe ɓornade komin felli hay otoji komin ñamlotoɓe so Allah jaaɓi min teddinira deftere nde min pellir teddinde Madina Gounass e kerindi min pellir teddinde ceerno amen min pellir teddinde hay goto majjani Cheikh Alhaji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu ala mo nanani wonde heewi garɗo Madina jooɗiɗo jangtiɗo fergo wona ɗum adduno ɗum ko nanino ceerno Gounass o kala janguinowo alqur'ana jaaɗo ha ande hoore mum so ari ɗo omo rokka ɗum kalis ala mo nanani ɗum hewɓe jangtima ɗo fergo garno ko ƴewde nduwari ko nduwodiri e seeremɓe mumen o tawi kanko mo yi ene jogui deftere nde fof o nanggat ɗum o nangui ɗon ko diine o ya wallu diine Allah o condition ngaji kalɗa fof o régla ɗi ko ya jooɗo balla diine Allah o wona an o jogui haaji kono balla diine Allah o hewɓe jangti fergo e ɗum on ceerno kay tawi ko gonga haalte ete ko gonga weeli Allah ala ɓurɗo on fonkude alqur'ana min ballamo ɗum noon min ballamo e ɗum min ballamo ila yawmi dini ko haala ko ne heewi kono haalira ko ha nafta ko haala ko ne heewi haalira ko ha faame ɗiɗo jonɗeli baaɗi ni ngowani walla ɗi mbeɓani sen joddima woto caakoɗen sona tawi goto fof watti hakkille woodi ko nawti so wiyama batu ñande galle kaari en holko haalano hayso konngol ɗiɗi aɗa renide aɗa nawtori wal iyasu billahi yewte ko yewtete magge ko maggete gila subaka ha hiira yimɓe cakodira sa namdama ko haalano a wawa haltude nay batte yo Allah dandu en e ɗum noon yo Allah barkin ɓesguji men ɗi pop barkinira ɗi alqur'ana yo Allah barkinir ɓesguji min ɗi pop wurtinde sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo Allah barkinir ɓesguji men ɗi pop lawol cheikhana Ahmada Tidiane yo Allah barkinir ɓesguji men ɗi wonde Madina baɗaɗo ngorondi e taqwallahi e sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yo Allah barkinir en noon ceerno ko duwiɗo ene gayni kono duwa o samata koye kanduɗo hen kala jiɗɗo duwuji caama e muɗum o fonkata ko alqur'ana o yiɗa alqur'ana ɗiɗo ñalawmaji ko ñalawmaji alqur'ana ɗi beltoto ɗen wallahi ɓernde ceerno ɓuuɓi radiyallahu ta'ala anhu wallahi ɓerɗe seeremɓe makko ɓuuɓi wallahi sinno ko ɗiɗo batuji mbaɗanno ɗen ha faya habbatha nden de en jiyano ɗo gurnam belɗam no hande ni mi uddira ɗo no hande ni e ngal ɗo deftal joni neɗɗo ara ɗo wiye ko denɗo walla ara ɗo wiye ko ɓarɗo reftoɗo duwe hawra kadi hande ko kurtoytoɗo kala duwaw baɗɗo fayida o duwane o yaade on duwaw so kurtu ngu yonti ko duwano ko fof lance ha laaɓa wonta kuddi ceerno Cheikh nane haali ɗum bonne dagu kalten ngu désordre kalten o tampere kalten nde fof koye fondement he bonata koye fondement he bonata ko fondement o fewata fof feewa fondement o bonata fof bona wadde eɗen ñaagui Allah tan tawde ko Allah woni dokkowo ko kalten ɗo ko fof ko so Allah walli en mbayen noon moƴƴo moƴƴinani hoore mum bonɗo bonnani hoore mum fof ko machallah koko Allah haaji tan woni ɗo yaade kono eɗen ñaaguimo kanko Allah yo waɗan en ko en nafa en aduna men e lakara men kaɗo haala soka nafti soka nannima soka feewi jeyi jarama o ko Allah goto so wonno ka wayi walla wonno neɗɗo naniri ka wonani yinno nanirde ka walla ala ka fewani a jet Shuaybu wino in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ceerno waɗi hen tembere o wi ko haala ka ko haala pandaka hen Allah e nelaɗum sallllahu alayhi wa sallam wona haala pandaka hen ay binde julɓe en kaldat ayyibbaji men saabu ko enen ndendi alhaaliji men pop en cuuɗodirta ɗo hay batte ɗum noon yo Allah wallu en yo Allah sembin en yo Allah reena en salawatullahi wa salamuhu wa rahmatuhu wa barakatuhu
وحفظه وأمانته ومغفرته لذنوبنا وخطايانا وتكفيره عن سيئاتنا ورحمته الواسعة التي وسعت كل شيء علينا وعلى عباد الله الصالحين بمهد فضل الله وكرم الله وجود الله ومجد الله وعطاء الله وموهبة الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.